nanko assalamu alaykum modan assalamu alaykum bibe fulbe yewi en ko be telefoot en gari emission men nan naforè hande non gorko mo baden ngaduden hande e plateau meno ko gorko mo nganduda hande suyi mbara hale makko donc do ha wete mi gaynata ko artiste comédien plein wana min goto haldum mais ko rendo pular ngo fof e rendeji keddidi mbadi valider ko wadar ko mo wayi dum kadi mo jogini dum gandal neddo mo nganda minen jeyda wuro woto kadi wonko heewi ko wona yam kanko wad dum e yam wadde donc hande sumbor wada odo emission wadani mo do recevoir min mi dañara hen belam wala sumbor wala emission mi yani mo hen min biyam ko badam ko wadde haydara ala ko woni hen ko gorko mo nganduda wa halde mako ko heewi mais donc mi rokkat bibbe fulbe be yebu yankobe telefoute be donc hamgo ngandam mo biyen mo ko holon Mamadou Sylla mi salminima mi juurima bi similama galle Allah galle ma do e telefoute wa alaykum salam salmirama juuram piji wala Alassane Gay weltanama no fe kadi aussi invitation bada salmino aussi dendangal yebi yankobe telefoute ha teinti kadi aussi e weltotobe emission ngaji di ha teinto o do emission nan naforè salminima weltanima ma kadi aussi no feewi invitation ko weltare mawde Mamadou Sylla donc jinmi kalnaka hol gonde Mamadou Sylla e der 1 minute ey Mamadou Sylla ko biddo pullo jibinaado e foota wuro ene wi'e juude jaabi no biida ni e hakkune maaje woni ko e département Podor région de Saint-Louis wala ko artiste comédien kadi aussi mogiyanki e sa welam kadi biya nalanki wala gurdo e milieu poularo e olofo gollo mogo aussi e depuis des années ha joni eden goni hen aussi donc Mamadou Sylla foota jibina foota moni wala ko foota jibina ko Dakar moni wala ko Dakar jibina ko foota moni ey jibina ko Dakar mais moni ko foota hay kayraaje wada hen jibina ko foota kono ko Dakar jibina kono ni jame foota nde ham taw mi anda nano mi anda nyaamu donc wadde ko foota mawnumi kadi ko foota nehimi kadi ko foota kadi gandum ko heewi kadi ko foota puddimi wadde carrière am artistique ngarmi do jokkumi dum yaw fi Mamadou Sylla a jangi école sedd ey mi jangi école sedd kay ey ko wona classe kala nandi kala suji mundi ala mimi dadi on non mi wona nandite ala nandite di fo semude mi ngi wona nandite mi urti gum kanga do min ho ay mi yeyi kam ha université ha licence 2 faculté de droit ala an ga ha mat isken jigi goddo baado ni do mi ene hey wadde donc dum don ko alhamdoulillah wete wa Mamadou Sylla ciulel fof no wona ciulel ngel ene jogo ref gile do hor so moni jimmi wonde ko president so moni jimmi wonde ko député so moni jimmi wonde ko footballeur so moni jimmi wonde ko dum do an hokko no rêve man gonda ciulende ey no gonno me suko de kam battumi hakkille de kam wonno rêve am tan ko wonde neddo kalo en hede ey wonde quelqu'un quoi surtout aussi milieu aro parce que mari no ko faare nalan kagal tan gele windude jimi en haa wadde théâtre yen haa jillude activité kala activité culturelle tan modi jillanno hen haa odo instant am ko théâtre buri wadde mi dominer mais itra kala ko pijitunobe den ko faare e culturel e pulaguran haa joni modomi hen mais odo saha kam so wiyama Sylla tan wiere ko artiste comédien ko théâtre ko dum wonno rêvam kadi modomi hen aussi ara an rêve ma wadan essuyer ala joni nani an tan ci wa yetta to wadani parce que min gam min kam no gondom elef de harne bawno sedat min bendo ko president gondom no sérieux min ko president ras bisma a jori yow raid ala ala woni president je pelle goddo ko president non mi woni president pelle kam megam ko don ta way had haydum mi wada coup d'etat bo mi nami tinani voilà donc no wenno ni gay Allahu leedi ay Sylla donc gartene e dum do en tant que donc en jaltata Sylla ngarane Sylla Mamadou Sylla ngarane Sylla sabu min hewbe en noddam telephone biami Sylla holno wete mi wiyabe Mamadou be biami holno yettere mi wiye kadi Sylla après joni dum don an en hebma wala hebaram en tant que anga min so mi namdo saha an
eh ne hebam parfa na do wiami Sylla holno jetteda parce hebalo eh donc ko Mamadou Sylla quoi mais Mamadou Sylla woni personne en tant que min gonodo mais Sylla o maroko personnage mebe kewi yebde kadi hewbe kadi hen badi mi découvrir dum tagebe biami Sylla Sylla quoi parce be ganda jon hol kadi arwi en defa Sylla Diallo eh Sylla Diallo min ta parce que mara zoom wi mo holno biyeda wi Sylla donc ali saw mi yetta yettode wi Diallo mi yetta kadi yettode ha man modi calte bondo nawel Diallo en mi hokkabe beu sedo quoi amadou mo tagma jetti yewtonde yettonde wala ala wada kambe tan mi hokkabe beu ara ndi ha man modi en gala beu nawel Diallo en jay Diallo en eh yettonde maren yaha sedo quoi Diallo do sama jon Mamadou Sylla e Sylla o holno bawda rendi eh mi halino Mamadou Sylla woni personne woni min en tant que min mbi jeddo eno mais Sylla woni mebe jebata e telefilmaji di wala e seriji di on woni Sylla dum ko personnage ko wutte tan mo bornimi e wa tawde sa jeewi ro ni mbiyata Sylla ko babirado hewbi ni en jeemata mbiyami cikanom ka babirado mais dum non taw ko mbadannom ko namdi yemi won dum don ha gonmi don babirado madu wi'e baba Sylla wala Mawdo Sylla wala PS no biyata ni Père Sylla mais donc edi certi quoi parce que Mamadou Sylla ko bangi Sylla ko bangi eh mais des fois en dire le milieu hande banno alsani bono do wuti personnage goto ronko ron yuburto ron wuti eh dum ça arrive ena wada parce que aren dum non ko technique eh parce na des personnages ko effort kadi ko liggey namdi Allah wan ma zoa personnage ha wada réussir ha personnage o rema mais kadi fof en tant que bida ka acteur parce ton kam wonti acteur wala aussi wonti personnage a zui dum e sur scène et spectacle yimi jeebi wala zui tel film yimi jeebi tan wadi réussir ha na rema hewbe en jogo chadele yaltude odon po pour gonta kanyumen mais aussi enen kam ala rokken fartange wawde dum so tawi en juwiten en gayni en gontar ko gonden ko mais dum kadi ko defaut wala kadi wonen kadi aussi mbadar abuser bi ene batta dum vi muen or ko dum don ko viran e instant en gonde juwarande sa gayni juude han a wontar an jokkora e haaju ma parce que jango jam arwaye totte personnage goddo mo jiida mo totteda o jogoda cedere wadde nadde odon personnage wadde il faut personnage mo totteda fo baawa nadde hen sa gayni dum tan yalta hen gonta an donc c'est important parce que mbida ko defo ko defo banu alsani won personnage mo bonoro wetan ko botta wadde hen abuser kadi abbe mbaden tromper hewbe quoi abbe mbaden tromper hewbe parce que an hande gona do hunde hande o do rel totteda hande neddo milliardaire ta alors ko an ko Allah andi goto yoni hay cimcimu bornida di ko ma won partenaire jagguden ma won Sylla ma jagguben mais so dum don gasi bor dum ko conseil non won don wa parce que nanna ko bidano so dum no bari sa ballo boren dum après gonten ko gonnuden ko mais hewbe nando en abe mbada tromper yebbo mo ganda be hewbe nando en mbada influencer woni sukabe en nata der so nati der exemple ko jonno e mako wona dum tawara hen dum donc heureul modou ko defo mo ganda dum non kadi fodbe lawjud dum e der men Sylla ha jone ngata woni bangiro kalda hala dum don Sylla defa ina arema wala ade yir defa woni personnage dum di personnage woni mo mata incarner defa ya ha instant goto andas fam galam ko hande an hande bonda oro wuti cialada portude dum non ko wasi wade de forme wala ko was the example andudi ko wadar ko wala hol ko woni defo eh dum don ari ni formabe robe formation ngaji mawdi dum don hebu dum en wadde ko neddo won hen ko kanyum en tan mbada dum esprit mais wonen kadi aussi mbawa ganda mo bawa anda onon on wiere ko manque de formation parce que sa wadama former a jogi mo technique a andi no narita e no yaltita hen tan sa jogi mudum a wadan dum witti ko ante mais so tawi ala onon formation anda onon capacité non wiere anda ala formation wadde ni heewi ko saboro dum quoi so tawi ko batte manque de formation ro joomi en way yaade namdi yo wona forcément tan yaaya école sa namdi ma tan a jangi a wadi formé wadde wala sa yihito dum haalere ganda ma walle hen aussi mais aussi gandudo kam mo wadani dum on wiere ho kanyum te kanyum welano bidani wonen en porfir hen zoa personnage tan baddo stable personnage neddo kardo paydo taw e odon role role ka neddo beldo yidde beldo yide wode jebdo dum sikko non baada e vraie vie amnga o arde ma e ndidon baadi annene mbada hen abuser
dum woni en gadi ben waddi biro kanyum en tey kadi kadi mi yi ha joni kewbe nana mi on ba waddi site mi yi hewbe akrebe hewbe en jogi odon problem mais après on gatchano Sylla ad suborol min kam subora horol min min kam sa noddi kam e pièce ma théâtre wi o personnage tutuda kam so mo wadi correspond han e réalité ji men société mi subora horol parce que artiste comédien a wawide o do rôle tan batta mais sa woni acteur kam sa welama mais en tant que artiste comédien kala rôle ar fur war wad interpréter so tawi tan yaltinani mo dine ma tagani aussi jango jam ade nims comme wiede ya boro ha laaba en de do genno laylo wiere ni borade ha laaba wala wonde god jigen ko de do didi han mais hay wonde god jigen kadi en wadi limite won façon ngaji aussi ar way wadi dum sans problème mais voilà très bien wadde ko artiste comédien et acteur ko servir ay artiste comédien ko neddo bado wo théâtre dum on wiere artiste comédien bado wo théâtre jogi do capacité aussi wadde adapter kala personnage mais acteur ko neddo bado film wala bado série wala bado téléfilm donc o don ar way neddo wi windi scénario mum taw o yandum e be o jogi be o mo yahe bedda tan o yi neddo en yeye beñe wala neddo en dogna saret taw ko windi ko fof o yidum e o don so jetti on tan on ne way joudi ko wadar ko joudum sans problème donc on ko acteur parce on ko personne mum par rapport à caractère mum par rapport à physique mum ko kany comme no chokla mbeur badon alsan gayni je alsan tan tottuma dum yaha zuwan ma dum ben on woni acteur mais artiste comédien on ko zuwan ma ko artiste comédien way wadande mum wadan ma personnage goddo wadan ma goddo wadan ma goddo dum serni dum quoi milieu di ngona goru mais kadi fof ko zuwere fof aussi ko je fof ko personnage uji mais aussi en certi sed haydar donc dum fof ko différencier je woni série série ko spectacle nganaram ko image à l'image fil théâtre non spectacle vivant wadde ko théâtre buri musde série eh ah fof non ne musi non fof ne musi kono théâtre kam buri musi parce que théâtre sada war so accident hebi ma sur scène a fami hay goro ngabbararo wima wattuni wala wattuni ko techniquement mbadita rectifier erreur mo badda o sa djume sur scène kadi hay goto wera coupé batten non non il faut hay so un koy répétition ma mais so wonti en jouer kam kala ko baada wadde ko techniquement e hakilantagal ma hokkat ma no njaltirda hen mais so woni série non wala téléfilm wala feuilleton koko filmeré réalisateur nan do djodi cameraman nan don dialoguiste nan don kala ko manke be biar coupé ndartude batten wadirni wadini ha be keba kebe jidi ho dum woni différence o quoi wadde to ene musi ne hay ga kare ne musi jon gam jelten théâtre dum arté kadi sédé ko sendi kadi e feuilleton ay série feuilleton woddirani parce que fof ko épisode aji wadar er way yade ha 1000 épisodes way yade ha 30 épisodes wala 50 épisodes mais séti dum tan ko sédé feuilleton no biide ni ko histoire épisode aji en badi dépendant ini jokkondiri dal épisode di épisode 1 ene jokkundire épisode 2 épisode 2 jokkundire épisode 3 non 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 awa yebde épisode 1 épisode 2 danma 3 danma 4 danma jeba 5 ran pama keddidi non il faut fof jokkundire normal mais or ko so woni série non épisode fof ene wasi ene way wasde jokkundirde épisode épisode 1 wala début wala fin épisode 2 wala début wala fin non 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 mais dum tan serni de on don bangé sédé mais fof ko épisode ay wadar ko série wadar ko même personnage ji wadar djoni Sylla a djigi couleur préféré min min té hum couleur am so wonani dou so wonani noir tan ko ba couleur ay goddi ni anda ko min noir et blanc ba ay tout normal na dina len go tam ni tam yo yo ni kam couleur ay ko on plan préféré so kanyi wa normal wala ma e jeli yusho ari ha do en non wali ko jeli na ta ko hewa ya 100% donc c'est le bien dans wala mo donc actuellement mo ngon den junior Sylla anti ki 25 mi ma la 25 ma ki so ko mo ti bila ay go ay go ay go Sylla ok jeli don ko wadde gara don jeli wadde Sylla donc il y a une action lunaire mort quand il me recevoir et par la même nom nom quand il me demande mon bail dans ce là et aussi quand c'est votre mon tocata zone so puisque il y a des gens qui ont eu une qui des manifestations dans les tours à faire donc quand il demande
Eh, conseil important wala auto jeunesse oran ko yemon jeunesse consciente e mbasa wonde lebe ware libo expression du wo ditire ko nawama il faut engane ke ngini be mbawa salade wa be salade non firtani aussi nangande neddo mo nangata fu ara wala desordre wala ara wala ko mbereta wala kala mo nangana mo gonnonda wo ko biyaano ko gayu biyaado wona gido ara haalum ko fa hen wonde hen donc en tant que jeunesse kadi mon avenir kadi politicien yi kala ke ngol ko jeunesse o rokib el jaay ko rokare ko wala jeunesse o wona sara e leedi wona sara e kala laamu ko wona sara kadi e laami wona sara e jilo ko laamu wala jeunesse o il faut wona jeunesse matire jeunesse consciente jeunesse ngana nda hoore ma sene rewde e nebo yo rewru dum sababu ne conviction sababu ne naforé sababu ne bantare waaso wonde affaire sentiment mais oro instant politique o situation sénégal woni yibe hebo sentiment jara hen mari jingana makki sababu ne hankedi ko haa kuratan ngoni gudum jingana mari jingana sonko sababu tan ko kongo weli wala ko opposa ngida makki sa ko gaddo gayo mo gani makki sa ko kadi ngorum sala rewen nan mi yodo wa dalilo sala rewen nan yo wa dalil kadi leedi ni ko enen fo jingum enen den kala ko mbawen bonnudo ko yimi fo den sel yomne ko yimen te ko yimen itere sa bonni par exemple mairie mais aussi le féminin quoi charisme quoi antina du an citoyen pour nous non ça bonni auto mo yibe fo ndeni boro gol sene chonte itere quoi car sénégal c'est tant que car sénégal aussi voilà ma effet taw ni so ni ya tan metti ni be fo fo ma den taw ko fo no haale be he no bare ko no haale 5 minutes ni wa mo sikki taw timide wa taw timide donc rewel nani ngi ko be rentel ko gele gote woni goldum mi yida haade mo ko he parce que mar andi go heewi makko ma sha Allah donc ko weltade kadi aussi mi weltide neddo goto mo ganduda hande mi haa dum do c'est un frère min en jidi wuri goto kadi ko artiste rappeur woni bayles o do concept nan naforé koy mako ni dum parce que mi yewi den ko juuti ko juuti ko wala ko wadde bar wadde min sawde bar wadde min sawde min fe kadi mi sawini donc galle tiana braman tiana salen le samedi tiana pour le samedi que tiana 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 mo drama le samedi que tiana serin abdou gondo do e parcel le samedi carte de pour le tour c'est un plaisir et numéro code inchallah